inda Muhammadu Bello. Naam, to no julde hikka wardi. Julde ka alhamdulillah min gari idi min ginan berde gidi alhamdulillah yetti Allah Allah lamido mai tano Allah wallahi mawri kamma nonno yirre fo jami'an tsaro huwa daidai goddo tashi hankali wala kowa nonno wardi idi jam min toro Allah hito kowa hota jam amin fata ami wandon amma idi ka alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inda Salisu Haruna. Iga to ya wari julde nafi haɗo lafiya. To masha Allah daga Adadu Garomi wato karamar hukuma Doma local government jihar Nasarawa state. To no giruɗa julde leya hikka? Gaskiya alhamdulillah julde kam woɗi sosai en juli sallah mauɗum julde iya ko tagu fu ko wi ma ko ta wi akoyi sai dai wi'a ya daidai gorgodo koy ko hunduko mo wawi to wodi boytotoɓe yeki hikka kare nawi ragoji nawi ɗume goɓɓe keɓai gaɗi leyhaji bo ɓe bowino waɗuki ko no ɗum wardi ha maɗa? alhamdulillah futa non ɗum dai wodi kadi duniyaru heɓi waɗi leyya alhamdulillah. Ismail Dauda mi wiyete momo en ɓuri anduki Dr. Ismail mo lafiya. To Dr. Ismail lafiya hande Allah waddi e ñalande julde kono nanɗa e ñalande julde hikka? Hikka kan alhamdulillah gi wala ko ɓuri ma welki onon no min giyata fulɓe meɗen ɓe kawtiri hoore sosai amma bukata kowa no watta in jule jam in hawra in hownira in sankito jam kamma kowa waɗa kokari waɗa leyya kamma gaƴƴa jam. Naam, to kono leyhaji hikka ummatore wiya leyhaji nawi woɓɓe fu keɓai gaɗi bownoɓe waɗuki ko an no ɗum wardoy hikka heɓi waɗuki ko no ɗum waɗi? To gaskiya alhamdulillah tunda ni min keɓi min soodi amma ɗum fu waɗani dañoɓe to wala ko hewti no welki dama rayuwa no ɗum wardiri fu tsada ta torake Allah hattama no gatta ba amma ta fami cede nebban ɗawdi cede ɗume ɗawdi haɗai kullum ko i wowi waɗuki nanga waɗuki ko en bukati tan addu'a Allah on ta falala tan. To ngoy noddango gaɗanta bandiraɓe fulɓe musamman sukaɓe dow no hani ɓe gaɗira sew julde? Ok, to ko noddami dow sukaɓe kanjum fo abubuwaji gaddayɗi in nanga wakki haraji maɓɓe wato in nanga wulaƙantaki ɓe nder gari musamman ko shafi nattidoki makami umminki haure nden nan i juɓɓutuki ko kamataki ko bo i yaki wonde bigere nden bukataki ɓe ɗum noon fu ɓe gaɗa kokari ɓe sala ɗum kamma na diya sukaɓe kamɓe ɓe ma ko'e maɓɓe ardiɓe ko bo dotti en jarayɓe qaraji sewon to sallah wari in nanga nanguki sukaɓe ɓe salo ɓe ala ɗum non gi wala riba misali a yarani ɗan sandajo cede 200 300 biɗa ai to suka maɗa nattoyi gari in nangawon kamma in nangi a ɗawdi a so'ake kamma waɗi beli makko 150 en ɗon ɗen cede 200 ko 150 ɗum kulluɗa mo nyama a ɗawdi a hocciɗe a yaraniɗe ɗan sandajo nyami giya riba waɗi? Riba waɗai. So sukaɓe salo ko waddantaɓe damuwa kamɓe ɓe ma mawɓe ɓe salo ko waddantaɓe cin zarafi ci wulaƙanci to sukaɓe ɗum waɗa fijo jam non no min gi Kamaru i waɗa Chadi i waɗa Togo Ghana ko ɗe leyɗe ai giya i waɗi jam amma enen kullum fijo meɗen nder cuuɗi ɗan sanda en goni so sukaɓe kiyayo ko waddantaɓe damuwa mawɓe kiyayo zalunci. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inde Abubakar Suleiman Hussein lafiya. To Allah waddi en julde hande ko no nanɗa? Inchallah hande kam mi shaka farin ciki mi iyalu an dañoɓe sakiraɓe huwi gonde hu moƴƴata hu ko no julde hikka wardi dow nder wani? Julde hikka wardi daidai yanayi i jiba kowa duniyaru hikka wala buri ba neɗɗo to wala matsanta ko hoore muɗum kowa e nder farin ciki kala ɗum gattiɗa sallah biyajum to kanjum goɗuɗa joni kanjum ko teta ɓornoɗa a matsanaki hoore maɗa wala nattinno hoore mum goɗɗum haali ɗum hewtowayi yowa daidai kono jiba maɗa daidai gusuri wuro maɗa inchallah. To wakkere dabbaji bananta dabbaji leyhaji ko hikka no coggu maji wari? Gaskiya ɓangare dabba i leyyaji ɗin i nayi ɗin ni hu
lumo ngan gaskiya ngo yahata ba gan duniya tan sesini soduki na yawa inshallah ta natti layol ta denno layol a tawa mutum 40 to hikka shaɗɗum de shat keɓa mutum 15 na sistaɓe ga ragoji ba na yawa to wadi ɓe kownata barka julde to bona aluma manzo sallallahu alaihi wasallam barka e sallah layya na wala mo mi hakkiti ba mana kowa da kowa to min kamata getti min aluma madina